Kitaabu 11, baabu 23, darsu en ka Mulakhas Fiqh no yewten fi mirasil mutlaq. Ndondi wellitaandi, ndondi huuɓutundi. Minal ma'lumi, no jeyaa e ko anndaa, anna iqdi zawjiyya, wonde no finde resindirgol ngol, bi maana ɓoggol dewgal ngal, huwa ɗum, mimma ja'alahu Allahu, ko jeyaa ɗum e ko Allah waɗi sababan sababu min asbabil irsi, e jeyaa ɗum e sababuuji ndondi. Haysu yaqulu, nokku ka o daali, e jalla sha'nu, o mo fiyaake muɗum mawni, ɗum woni Allah Ta'ala. Walakum, no woodani onon worɓe, nisfu, feccere, ma taraka, kon ko maayi acci, azwajukum, sonnaaɓe mon ɓe, in lam yakun lahunna, si laatanaaki ɓe waladun. Fa in kana lahunna, si laatanike ɓe waladun, falakum, haray no woodani on, arrubu'u, nayaɓal, mimma tarakna, ko ɓe acci, min ba'di wasiyatin yusina biha aw daynin. Walahunna, hino woodani ɓe kamɓe kadi, arrubu'u, nayaɓal, mimma taraktum, e kon ko accuɗon, in lam yakun lakum waladun. Fa in kana lakum, si laatanike on waladun, falahunna, haray no woodani ɓe, assumunu, jeetataɓal, mimma taraktum, min ba'di wasiyatin tusuna biha aw daynin. Fa ma dama aqdu zawjiyya, ɓoggol dewgal ngal baaqiyan hino heddi, fal irsi, haray ndondi ndin kadi baaqiyan no heddi. Yimɓe ɓen ma dama ɓe seedaali, ko ɓe haɓi wo, ko ɓe woncondiri wo, ko ɓe mettondiri wo, ma dama dewgal ngal no hakkunde maɓɓe, si oya maayi, oya ronay. Ma lam yakun, ma dama oya, ma dama laataaki hunaka ɗon mani'un sakkutuɗum min mawani'il irsi, immorde sakkutuɗi ndondi ɗin. Fa idha hulla, si firtike no aqdu zawjiyya, finde dewgal ngal, bi talaqi, sabu cergal, hallan, firtande, kamilan, timmunde. Wa huwa, haray ɗum ɗon ma yusamma, ko ɗum ko wiyetee bi talaqi, cergal. Ko ɗum wiyetee cergal al ba'ini, woɗɗitingal, bi maana cergal ngal gasataako artiraade e nder edda on. Fa innahu, haray ngal cergal ɗon yantafi, ngal riiway al irsi, ndondi ndin. Li anna, sabu kon, idha adama sababu, si sababu waasaama, adamul musabbib, haray ko sabimbini kon kadi waasete. Illa si wonaa tun annahu koni qad takunu, gomɗii no laato hunaka ɗon, mulabisatin, ɓornondirɗe jiɓayeeji. Hawli talaq, e banngal cergal ngal, taj'aluhu, o waɗay ɗum la yamna'ul irs, taj'aluhu, ko hino waɗa ɗum la yamna'u, ta waawata haɗude al irsi, ndondi ndin. Kama annahu, wano woniri ɗum, idha lam yahulla, si woni firtaaki aqdu nikahi, ɓoggol dewgal ngal, bi talaqi, sabu cergal, hallan, firtande, kamilan, timmunde. Fa inna tawaris, annde haray ronnooɓe ɓen, ronugol ngol bayna zawjayn, hakkunde resindirɓe ɓen ɗiɗo, haray ronindirgol hakkunde resindirɓe ɓen ɗiɗo, la yantafi, haray riiwaaki. Ma damat, ma dama dewgal ngal fil, kanko sonnaajo on fil iddati, mo ka nder edda. Wa huwa, ko ɗum ma yusamma, woni ko wiyetee bi talaqi raj'i, cergal artirteengal, bi maana hiɗa acciti mo aranu, ma dama edda timmal, ɗa waawi mo artirde. Hiɗa acciti mo ɗimmum, ma dama eddal timmal, ɗa waawi mo artirde. Si goɗɗo e mon maayi non e nder edda on ɗon, haray ɗon on ronindiray, ɓay hari no dagani on kadi artindirirgol kadi ka dewgal. Wali hada, ko sabu ɗum ɗo, yuqadu, woni ko fiɓiri al fuqaha, o faamuɓe ɓen, baban dammugal, yusammunahu, ɓe wi'i ngal baba dammugal mirasil mutlaq. Bi maana cergal sertaaɗo. Wonaa wellitangal, mi faljunaane. Mirasil mutlaq, cergal sertaaɗo. Kono ko cergal raj'i, cergal artirteengal. Wonaa talaqul ba'in, bi maana na cergal woɗɗindirgal hakkunde maɓɓe. Fal mutallaqatu, sertaaɓe ɓen, ijmalan, globalement, salasatu anwa'in, ko ɓe nooneeji tati. An-naw'ul awwal, noone arano on, al mutlaqu, ko cergal ar-raj'iyya, artirteengal. Sawa no fota ter hasala timmi talaquha, cergal ngal, fi hali sihhatil mutlaq, e nder alhaali sellugol cergal ngal, aw maradihi, maa ko sabu nawnaare maggal. E fi hali sihhatil mutlaqi, e nder alhaali cellal cergal ngal, aw maradihi, maa nawnaare makko. Assani ɗimmum ɗum, al mutlaqatul ba'in, ko cergal woɗɗindirngal, allati ngal hasala, heɓungal, talaquha, cergal muɗum ngal, fi hali sihhatil mutlaqi, e nder alhaali sellugol cergal ngal. Assalisata, tataɓum ɗum, al mutlaqul ba'in, ko cergal woɗɗindirayngal, allati ngal hasala, heɓingal, talaquha, cergal mum ngal, fi hali maradin, e alhaali nawnaare, mawtil mutlaqi, maygol accutuɗo on. Fal mutallaqatu, accitaaɗo on, arraj'iyya, hara ko cergal artirteengal, taris o ɗo ronay bil ijma'i, wondude e fottaneede joomiraaɓe gannde ɓen, idha matal mutlaq, si maayi accutuɗo on. Wa hiya ɗum, wa hiya hara kanko sonnaajo on fil iddati, mo ka nder edda. Li anna, sabu kanko zawjatul laha. Ko ɓeyngu makko. Maali, li anna, sabu kanko zawjatun ko ɓeyngu. Laha, hino woodani mo, maali zawjati ko woodani kon ɓeynguuli hedditiiɗi ɗin. Ma damat fil idda, en tant que mo ka nder edda. Wal mutlaqu, wal mutallaqatu, accitaaɗo non jooni al ba'in, e ceergal woɗɗitiingal fi haali siha, e nder alhaali cellal, la tarisu. Oɗo ronata bil ijma'i wondude fottaneede few, few, few. Lin qita'i sabu taƴugol silatu zawjiya, jokkondiral dewgal ngal. Min gayri tuhumatin, ko aldaa e tuume, talhaqu mo no ƴeeŋe azzawju e moodi on fi dalika e nder ɗum. Wa kada ko wano non, ida hasala, sewni heɓike hada talaqu ngal ɗo cergal fi maradi zawji, e nder nawnaare moodi on, gayril mukhawwif, hara kadi wona nawnaare hulɓiniinde, hara ko nawnaare tijjaande sellay. Wal mutlaqul ba'in, jooni non, ñaawre tataɓere nden ko cergal woɗɗindirngal ngal artirtaake, hara kadi fi maradi zawji, ko e nder nawnaare gorko, ko e nder nawnaare moodi accutuɗo on, al mukhawwif, hara kadi ko nawnaare hulɓinde. O ngal cergal ɗon, gayru muthamin, wona tuumangal, bi qasdi, wa huwa hara cergal ngal gayru muthamin, wona tuumangal bi qasdi hirmani, hara ko faandunde fii ɗawgol o yatun ndondi ndin, minal miras immorde e ndondi ndin. La tarisu aidan, haray o ronata kadi. Jooni non wal mutlaqatu, wal mutallaqatu, o ɗo accitaɗal ba'inu, accitande woɗɗindinde e moodi makko fi maradil mawti e nder nawnaare mayde al mukhawwifi hulɓinde. Ida kana si laatike azawju moodi accutuɗo mutuhiman ko tuumiraaɗo fiihi e cergal ko waɗi kon bi qasdi sabu faandagol harmani zawjati ɗawugol ɓeyngu ngun minal miras immorde e ndondi ndin. So tawi ko sabu ngal cergal ɗon o waɗiri ko fii mone añangol o yawa taw runu. Fa innaha, haray o sonnaajo ɗo tarisu o ronay fil iddati e nder edda on, wa ba'daha e ɓaawo edda on forcé, parce que yi'aama oɗa ko gañanaade on gollirde. Ma lam tatazawwaj, ma dama o jombaali, aw taraddada, ma o yiltiti. Wa dalil, dalil on, ala tawrisil mutlaqatu, e dow runugol oɗo accitaaɗo talaqan cergal ba'inan woɗɗitiingal, yutuhamu tata hino tuuma, hino sikka, hino hutita, fi e maggal azzawju moodi on. Anna Usman, wonde Seydina Usman radiyallahu anhu, qada o ñaawno bi tawrisi sabu runugol zawjatu Abdurrahman bun Auf, ɓeyngu Abdurrahman bun Auf radiyallahu anhu, wa qad tallaqaha Abdurrahman bun Auf accutuno mo fi maradi mawti e nawnaare nde o maayi nde. Fa battaha, ko ɗum woni o woɗɗini mo few, o waɗi cergal batta, an mi accitima furay. Washtaharra, e lolli hadal qada o nde ɗo ñaawoore nde Seydina Usman ñaawiri, nde ɗo lolli bayna sahaba, hakkunde sahaba ɓen, walam yunkar, ñaawoore nden añaaka, nde gollitira. Ma qa'idatu, e wondude e jooɗanagol, e saddi dara'i, ko ɗum woni uddugol ɓee ɗo ngantiniiɓe. Li anna hadal mutlaq, sabu ngal ɗo cergal qasdun ko faandunde, ko faandangal qasdan faandunde fasidan bonnaynde fil miras ka ndondi. Fa awmil, hino ƴewte non jooni bi naqidi qasdihi, sabu firtugol faandunde makko kanko faandinde ɗum ɗo nde. Hadal maana, oɗo maana, la yunhasuru, o kontetaake, o mooɓetaake fi zamanil idda, e nder jamaanu edda on, hatta yaqsiru tawris, haa waawe senndeede ndondi ndin. On faami ka? Ala zamanil iddati, e nder jamaanu edda on, wallahu a'lam. Wa yatawaras, ronay kadi azzawjani resindirɓe ɓen ɗiɗo, bi aqdin nikahi, e sabu fiɓugol dewgal ngal, ida mata, so tawi woni ma yahadahuma goɗɗo e maɓɓe, qabla dukhuli, ko adi naatideede ka suudu, wal khalwatu, e weddodeede, li umumil aya, sabu huɓutugol aya on, alkarimi tedduɗo on, wa yakunu aya qawlu ta'ala, ko dal Allah, walakum, no wodan nisfu ma taraka azwajukum, hiya qawlihi, ila qawlihi, haa ka Allah daali ɗon, walahunna rubu mimma taraktum. Al aya, haa ka aya on hatti ɗon. Li anna alaqata zawjiyya, sabu non no haɓɓondirgol dewgal ngal hakkunde maɓɓe, alaqatan ko haɓɓondirande, wathiqatan wondunde e hoolaare, wa sharifatun e teddunde, yatarattabu, nde tawata hino jolkondira alayha e hoore mum ahkamun ñaawoje, wa tabniyun e mahagol alayha e hoore mum masalihu, maslahaaji azimatun mawnuɗi. Fa ja'ala Allah, Allah waɗani li kullin minhuma gooto kala e majji nasiban geɓal min malil akhari immorde e jawdi oya ndin ida mata si o maayi. Kama ja'ala wano waɗirana, kama ju'ila wano waɗirana li aqrabaihi ɓattondiraaɓe makko ɓen ka enɗam. Wa hada, ɗum ɗo ma yu'akkadu, ko konko tintinta ala zawjayni, e hoore resindirɓe ɓen ɗiɗo, an yunzar, nde ndaarete, habbite, kullun, gooto kala, minhuma, maɓɓe, ilal akhar, faade oya, naziratun, ndaarande, ihtiraman, teddinde, wa tawqirin, e mawninde. Fa hadi, ɗum ɗo, hiya ahkamul Islam, ko ɗum ɗon ñaawje Islam ɓe musiɓɓe julɓe. Kulluha, ɗe fo, ñaawje Islam ɗin fo, khayrun, ko moƴƴere, wa barakatun, e ko ko wondi kadi e barki, o ñaare ala,